Imamul Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu o wi'i, mi tanƴinaaki Allahu lanɗo wawɗo on lettoyay goɗɗo hara himo insinaade. Ɓe wi'i ko wano honno? O wi'i, ko honno Alla longinirta mo insinagol hara himo faalaa mo lorroyde? Yani no metti fii. Alla newnane o yiɗe, o yeɗe ɗuɗɗingol insinagol tawa himo faalaa ma lorroyde. O wi'i sabu Alla subhanahu wa ta'ala daali ka deftere makko teddunde, "Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." Alla daali, o laataaki himo lettoya ɓe ɗon e ɗon hiɓe insinanaade Alla subhanahu wa ta'ala. Awa ɗuɗɗin insinagol. Wata ɗenngal maa ngal seeru e wi'ugol, "Astaghfirullaha wa atubu ilayh. Astaghfirullaha wa atubu ilayh." Bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, ndungu e ceeɗu, dabbunde e setto, ɗuɗɗingol ɗo konngol ka wonɗaa wo. Ka suntuure maa, ka jardin maa, ka ngesa maa, ka oto maa, ka nder bis, ka train, ka kuri maa, ka biro maa, ɗuɗɗin innugol, "Astaghfirullaha wa atubu ilayh." Hiɗa waawi wiide ngol ɗo konngol, hara hiɗa waɗde golleeji maa ɗin foppu majji, ɗi haɗataa ma ɗum ɗon. Awa ɗuɗɗinen innugol, "Astaghfirullaha, astaghfirullaha wa atubu ilayh." En torondiri kadi saakitugol nde ɗo yewtere fii yo nafoore nden humbite musiɓɓe meɗen ɓen. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.